assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama on juurama on beltanama kadi on ñaganama Allah moƴƴere caggal nde calminten yumma e seeremɓe men e waɗiyaɓe men calminen jinnaɓe men debbo e gorko kadi calminen kadi gardiɓe galle woni baba Abou Samba Diop mi salmini Daouda Moussa mi salminima annen kadi Rama Dia Pullo calminen kadi technicien ji men Ali Fall Diobbo Abouba on calminama ononne sabu ko mbiyata ko fof ko onon hade men artude ɗum ɗon noon calminen invité ji meɗen e wonde kadi mo kewmi yadde plateau ji meɗen Salma Aidara mi salminima assalamtu aleykum awladu Mauritanie assalamtu aleykum awladu Sénégal caggal yettude Allah e nulaɗum sallllahu alayhi wa sallam salamini nene e baba sammini dondu Amir Samba pare fura ngara jeeya kota jewɗa merci salminama nene madame Ndiaye mi salminima raki mi salmitimama Diary Salma e invité ji amen fof mi salminiɓe mi salmini yeɓiyankoɓe émission yonta hande e nder Pindi TV mbiɗa ƴeewa jaam mabɓe kala to ɓe wawi wonde e to ɓe mbawi wawde wonirde henna mi salminiɓe kamɓe foof mi wiyaɓe kadi bisimilla mabɓe e plateau mabɓe yonta hande on jarama eyyi ko noon tigui saabu invité ji men kam hande hay goto wattaɓe présenté e nder rendo fulɓe ɓe andaɓe hen kadi heftinaɓe hen kala jiiɗoɓe kadi ne andi ɓe e Safra e gorko mo hotka sikke mi salminima yes hono Diary mi salmitima mi salmini également dentagal yeɓiyankoɓe téléspectateur mo Ayaw Pindi TV et particulièrement émission yonta hande salmini également chroniqueuse aji ɗi jooɗiɓe ɗon ɓe foof et co-débattrice certainement woni Miss Sala c'est comme ça non Sala Advice walla Sala Safaray mi salmini on o Sala Advice mi salmini walla hande tan Sala Safaray mbiyami mi salminimama nene assalamu aleykum mi salmitimum Diary mi salmini yeɓiyankoɓe yonta hande mi salmini yimɓe guure amen yolinaɓe onon foof yeɓiyankoɓe e foof e Safaray aussi mi salmini ɗum merci beaucoup eyyi ko noon tigui sen garti e toɓɓere hande men nde ko toɓɓere wonde importance e toɓɓere kadi lamde memde kadi fulɓe foof hande reki garɗen koye rendu fulɓe woni influenceur uji kadi oɗo jejjiten kadi Safra e artiste men préféré koye album mum woni kadi min gartu hen foof kadi hade ɗum ɗon en jii hande réseaux sociaux no suhaɓe fulɓe mbayi hen ni sa daari aɗa hersa wiide ka halpular surtout ɓiɗɗo pullo saabu holko ɓiɗɗo pullo andirano e ko holko foti andirede hande ene yimɓe ne goni hen ene ñembi ha ɓurtu en ko ñembuɗen ko ene hamni haalde kadi welani yebde ɗum noon ko ɗum wonno temmen hande rek mbiɗiɗi kadi garen hen saabu temo ko tem baɗɗo importance poɗɗon kadi moom poɗɗen nadde enen foof kadi ko mbiyata ko maayo ala keerol gonga ma Diary mbiɗa ko hande réseaux sociaux enen mbawi wiide ko hunde gandanɗa ene hutora no fewi donc moni foof ene foti andude no hutorto réseaux sociaux ha tengte noon TikTok saabu hande eɗen gandi to TikTok tolni e aduna he jibinaɗo hande tan so mawni seeɗa hande andi ko firti TikTok donc gonga ni ko application mais yimɓeɓe hutorto application donc moni fof no foti andude no hutorto henna on application gonga ni wona TikTok tan ene heewi réseaux sociaux ji keddiɗi mais hande impact mo TikTok jogui e gurdam yimɓeɓe hande ene waɗi important min noon mi juutata e haala ka jimmi tan invité namdade invité ji amen hutortoɓe henna TikTok ɓe surtout influenceur uji ɗi e influenceuse uji ɗi gandanɗa ene manta henna ene andita no fewi e réseaux sociaux ji ɗi ha tengta henna mi wawi wadde particularisé henna gonga ni ko ken halpulareɓe mais wona halpulareɓe tan woni influenceur uji o e influenceuse uji henna e nder TikTok donc min jinnomi ko namdadeɓe tan henna hol darde influenceuse walla influenceur foti jogade henna e réseaux sociaux ji ɗi ko ɗum min noon beren kam haade min artude koye Sala saabu Sala mo yi Sala andi ɗum koye TikTok
sabu jii yimɓe fof jii hannde fulɓe mo jiiɗa ha tuppi hay sa nattana waɗi vidéo ma mbaɗa ɗemen sabu tellement pulago ni yooɗi machallah te kanko kala ganduɗo mo hannde koye on domaine andirimo sala hol goni no comme hannde ko oɗo wi ko koye tiktok he gonɗa hol darde ne dari comme no darirɗa hen ni e wonde hannde ko suuhaɓe rewɓe ko goni tiktok ene mbaɗa ene mbeejodira en ƴettodira ɓe mbiya ko ni mbaɗa o goɗɗo wi ko ni mbaɗa te an yimɓe jii domaine oɗon wona on nadda ko naɗani e nder tiktok aɗa yiya vidéo ji ɗi ɗon an hol ko mbawɗa arde e suuhaɓe mbawɗa hokkude en tant que debbo hol conseil mbawɗa hokkudeɓe bon so adani kam on ɗon domaine ko domaine belɗum no feewi par ce que ko domaine mo gandami ko domaine min jiyami kadi kala ko jiiɗa sa yi moƴƴo ɗo woni ɗon bonɗo nan ɗon kadi tiktok c'est une simple application sa bonni ɗum tan bono kono ƴettaɗo hunde ma ƴettaɗo appartement sa waɗi appartement bonɗo tan bonat mais mbeɗa sikki tiktok o ƴettarama domaine ganduɗa ko wona ɗum ummin ɗum tiktok ko pour wadde lancer des messages et des leçons mais wona wonde eɗon ƴettodira walla oɗon mbi ni mbaɗa walla min ɗum ɗo ko wona domaine am quoi ɗum leydi kam ha min je ne commente pas certaines vidéos et tout e nder ƴettoji walla holɗum tigi mbeɗa ɗum ɗon ina muusimi e nder haalpulareɓe par ce que enen en ganda ɗum enen haalpulareɓe en ganda jooɗade en ƴettodira en ganda holɗum par ce que min somi jooɗima ha jiimi vidéo yam goto jiimi hen commentaire bonɗo par ce que mi hersat jaabade jomum ko Allah tan anji yiyede commentaire am bonɗo e nder vidéo walla holɗum par ce que wona domaine mais enen haalpulareɓe gandirɗen tan ko moƴƴere gandirɗen ko gueɗe moƴƴi e fof e gacce enen fof eɗen gandira ɗum enen haalpulareɓe mais en gandira ko banggue sen naati tiktok noon wi ene bonno men noon eɗen poɗɗi ɗum salade eɗen poɗɗi ɗum yilnade feere ko wasa bonnude men wasa bonnude leñol men wayno comme no coda sac pompiterre ko goto pompiterre goto so fuɗɗimiren bonna sago poɗɗa yawde ko yaltindemo guila bonnude keddiɗi ɗi eyyi par ce que sa wiyama hande koye tiktok gonɗa tan bonɓe bonnori yimɓe foof so neɗɗo nani hande wi kaari koye tiktok woni tan kayde ko bonɗo kon par ce que tiktok ko bonni tan woni ton te c'est pas le cas tiktok wona ɗum foti wonde toon foti wonde toon ko message uji foti wonde aɗa hollira toon adama e cosaan ma e foof wona jooɗade haɗa ƴettodire walla ko ni mbaɗa enne ni mbaɗa e ɗum tan joginomi hen ko mbeɗa gonga tigi eyyi garten ha e monsieur Safray mi yii suuhaɓe rewɓe saabu ko mbiyata ko junngo woto tan wawa foɓɓude sabu mbiɗa yiya hannde suuhaɓe rewɓe ɗon koɓe goni e réseaux sociaux ɓe ƴettodiraɓe kaala haalaji bonɗi ko suuha woɗɓe mbattaɓe encouragé less oui ba écoute min kam mi wona mbaɗo suivre tiktok mi anda ɗum no feewi rarement natami hen hay ɗum ni ko producteur am woni Xuman mbaɗa salminamo de passage konko forti kam yomi uddit page tiktok comme ça fo mbaɗa waɗa live mbaɗa haala un peu actualité par ce que ne jettimi finalisation projet mo donc fallait que de façon hebdomadaire wala par quinzaine mi waɗa live uji mbaɗa haalde yimɓeɓe mais so Allah kam influenceur aji ƴettodira walla ko ɗum ɗo so hay patte mi anda tiktok somi naati hen tan ko ɓuuri hewde peut être ouais ce que je donne comme conseil en tant qu'artiste a ɓooye a ɓooye showbiz o aɗa andi génération hande o no mbaɗirta véhiculé gurdam mumen surtout à travers les réseaux sociaux en tant qu'artiste aɗa jogui gueɗal e milieu showbiz won rewɓe caggal ma aɗa andi jiida hande génération ngaji no mbayi an holno jiiruɗa ɗum hen par rapport onon génération mo kadi milieu mo gonɗon o gonga ni ne waɗi concurrence mais c'est pas la même chose que par rapport et milieu j'ai compris donc ok joni si je comprends bien que en tant qu'artiste holko gokkami comme conseil voilà simple yo yimɓe ɓe ndentoran kala koɓe mbaɗanan yoɓe gardin diine l'islam minen kam min dañi peut être chance wonde almuɓe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass donc aɗa andi kam won valeur aji baɗeteje maɗa so tawi hankkende a ñiiɓi e nasiril hakki bil hakki wonko talara ma tal gueɗe kewɗe tawi wona ɗeɗo keccete gueɗe kewɗe a jombat ɗum quoi parce que ala foof ko woni référencement so wona cheikh mbo wi cheikh wiya nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam gasi so ɓen goni référence uji mami sikku gueɗe kewɗe jombete quoi e kadi haalde e réseaux sociaux e nder album am poɗɗo yaltude o 6e son o ko réseaux sociaux kalami hen par ce que ko samba
ko Samba yano e ladde hocci darogal o haalde darogal wimo bon min de mboɗo wawi nawdema nokku mo ganduɗa hoorema aduna o foof ma yeeɓe o wadde darogal ngal aadi ko darogal ngal wi ko kalto jaaɗa nawaram kono noon min kadi mami huɓɓe e nder aduna e foof ekan to Samba yeehi foof nadde darogal ha ñalom goto Samba naati tarode eno looto o nadde darogal ngal noon holliramo e aduna e foof omo heddori terɗe ɓole donc aɗa andi ɗum firti manam ko ndewa réseaux sociaux tan ha jora hen e dow hen tu vois et puis inchallah so album o yalti kañum woni le 6e titre ma heɗo pour haalandema tan ko en tant qu'artiste nous sommes surtout quoi hay yimɓe ne keppi yiide album o sabu album o no jiiru ɓe mbi barmi so fasi so uuri so fasi rek ko wiyete ko so uuri heyi ko jogori welde ko so fasi uurat ko ɗum wiya te album o yimɓe jigui hen jikke yakar kadi yimɓe fof ne paadi ɗum machallah inchallah le 15 Allah jaaɓi mon ji ɗum kadi ko safa yalti ɓeɗa andi annene haydara kala holko jiɗɗa sabu murtannaɓe holko paadi en yiiɗe kala hen annene e réseaux sociaux yo ay TikTok pourtant bonani ko utile tan yimɓe pije hen pijene jala mbaɗa hunde nanna yimɓe foof belto jalanma hen kono so wonti tan hankkadi affaire o bonnama joni kala ko neɗɗo heeɓi waɗa hen ƴattoje ga ko ni mbaɗa ko ni mbaruɗa ɗum ala sens neɗɗo yo suur hoore mum ɗum ala pullo yo ala bambaro yo ala jolfo yo ala haydara ko fof mbaɗa fof suur hoore mum e wonno mbayra bonnata ko hoore ma bonna entourage ma yumma likkima ha maayi bamma likkima ha maayi koto fiñalam ko ɓeɗa bonna liggey yumma walla liggey bamma e réseaux sociaux hen saji ne nana ɗum ala sens yumiraɓe mabɓe gon ko gona responsable sabu taw yumma waɗi kala fof no waɗa fof waɗema ha timmi ko an bonni liggey yumma taw yumma machallah garan haqqillaji e koye men kasen ponude no mbaɗen ni neɗɗo yo andu hoore mum ganda ko doroɗa ganda ko kalta ay image daran ka weddima hunde handa ko ƴetto ɗo ha duuɓi sunka noon na wona aduna he mbeɗa on sikkani kadi ko jinnaɓe mbatta encouragé non pas les jinnaɓe wona jinnaɓe sabu oɗo o kala ɗo min mbiɗa uppina hakkille tout le temps a yiyat ko même heure raji wadde répété donc min cukkumi est ce que wona encouragement walla jinnaɓe ma woni wadde ɗum encouragé peut être ande mami wona yimɓe waɗanma ɗum ɗon par ce que neɗɗo watta ko bonta yumma wajotama mo waaji an mbiya goɗɗo wiyanma jaabo kaari ko haalade haaldema yo haal wona jaabo hande aɗa ƴefta arande ɓe mbima nden aɗa wawi fottude ɓiɗɗo jananɗo o waɗa ko boni piyamo jinnaɗo wirama haydara mais hande sa fiɗide jananɗo sa renda ko police mbalta mi haalano kalama saabu hande neɗɗo yiiɗa wiide gonga ɓiɗɗo ne weeli ɓiɗɗo koye heñere woni ɓiɗɗo ne weeli kono mbiyoma yaalo sa jibini a oppi anda fof nehnoma anda fof kadi ɗemgal duwaw kadi kawro e amin hande so neɗɗo min hande mi waɗi ko boni ole mbiɗa fonno haɓɓede mi wiya mi waɗi ko boni mbattemi ko encouragé somi waɗi vidéo am ɓurat wadde suivre e vidéo safra ko haalata e affaire d' islam sabu vidéo am kalmi hen ko yimɓe hankkadi kala gonga ma gonɗa ɓe mbaɗanma ko jeey dal ole ɓe kalama gonga ɓe kalantama gonga ñanden ko ɗum kalmi hen neɗɗo o waɗat ko forani wadde ole o yanema wiya ko mbaɗɗa ko forani wadde ɗum pour heure oɗon janggo wasa wattu ɗum mais yimɓe mbaɗatama ko encouragé wala ko jumɗo mais jumɗo hamade kadi ɗum ko entourage makko ɗum ko fewani sa yi huma wima ya uddide ɗum ɗo compte TikTok yimɓe ne jahade TikTok ne jarani TikTok pour bonodirde ko pour andodirde comme no WhatsApp wano ni hande so yimɓe mbaɗi jiiha mbaɗi créé groupe aji ma andano hen gandodira e mon jiira hen famille ma arande ɗum ɗon kadi wona yaadu en jahano hen pour yo bon kadi bindannoɗo bannoɗo ɗum tagnoɗo waɗa ɗum créé o waɗani ɗum pour kadi yo bon o waɗi ɗum ko pour yen pewno yen gandodiren e koye men kadi mbawdiren jokkodirde e koye men enɗam kadi wona pour yen bonodir min affaire o hen saji mbiɗa yiilo ene mbiɗa yiya ɗum dakki ene muusami saabu komi tan komi debbo ko mbi noon ko jigui rottere ko jigui andurel debbo ne foti rentade saabu mbima debbo ko bagui danejo ko tasnimo no weeɓi surtout sa dañi ɓiɗɗo debbo o waɗat échoué seeɗa wiya yummo ko ni wano gorko ne wawi wadde ɗo joni joni yejjire mais debbo ɗo duuɓi temedere histoire ma ɗo wonata ɗum waɗi Allah hokken hirde ko moƴƴi rek min ɗum mbiyam à chaque fois sa hande noon en mbaɗi invité Sala Berende Sala holko andi réseaux sociaux mi accatam annen kadi mbaɗamo hen namdoɗamo hen kadi kankone min ko namdotomi pourquoi tout le temps sen nani probléme aji
genre influenceur uji ɗi ko gonga ni influenceur uji des fois ne dañna problème mais pourquoi tout le temps ko rewɓe ɓe ɓurta feñde hen hen bon ɗum ɗon peut être taw français wiyata ko voyement ɗum nen hen aɗa andi debbo kañum no famɗi haqqille quoi ɓe hunde kam foti ɓe debbo sikkat so mari ɗum ɗo tan mami dañ oɗo buzz walla mami dañ ɗum ɗo kamɓe peut être que affaire de tiktok affaire de buzz tampini te tiktok so naati hen wona pour buzz pour wat divertir les gens walla mema hen tottara yimɓe leçon la plupart ɓumi wawde yewde tiktok ko waɗa ɓe divertir ko jalnoɓe yimɓe walla tottoroɓe leçon min ko ɓen ɓurmi wawi yebde walla yimɓe waɗaɓe raconté des histoires mais so yi rewɓe ɓuuri hen hewde peut être mbimami ko tan ko debbo ɓuuri famɗo hakkille ɓuuri famɗude andude ko aduna o ko yahata te ko debbo ɓuuri famɗo carriére foti rentade hen ko fewi no fewi no fewi par ce que vidéo soko woni ɗo hay jatara min pirti nofel men so garti ma taw ɗo tiktok way tan kono facebook ni facebook guil jibinɗen ha joni ɗo tawno facebook te hande ɗum ɗo noon application goɗɗo te vidéo photo mo nanɗa fof so timmi 1 an ɓe gartirat photo ko gartiran ma mbima ɗum ɗo mbannoɗa hitande ɗum noon foti hen rentade hen fewi o gonga a jarama donc no wirini rek mon foni foti rentade kadi tiktok peut être yimɓe ɓe cikkata tiktok ko wadde vidéo ji hen wadde challenge hen gay alors que hewɓe no kutoro tiktok yen pour commerce aji munen pour wadde kono safara e wini udditi compte mum pour wadde véhiculer message kadi wadde promouvoir hen album mum donc ko gueɗe gandanɗa haɓe poti wattude hen hakkille influenceur uji ɓe gandanɗa haɓe ganda hande oɗo saaha hen e réseaux sociaux ji ɗi hen pourquoi ɓe mbawata hutorade ɗum e banggue avantage uji mabɓe ɗo ɓe gudditori banggue partenariat e mais tout le temps jiya kaline source goɗɗo wiya an wattini wattinani pour hollu jalousie en général ko jalousie tan walla hasdagal tan ɓuuri wawde enclenché ɗiɗon probléme aji donc yimɓe mbaɗ utilisé banggue positif o ɓuuri koɓe mbatta utilisé banggue négatif o c'est vrai côté jalousie aussi c'est vrai ɗum banggue on ɗon nani hen par ce que aɗa yiiɗo joni mbaɗon jaari joni hande a yiiɗum yalta tiktok dañi vidéo mo oɗo dañde million de vues après mbiya jaari fotani dañ ɗum ɗo après mi yaltinan ɗum oɗo histoire pour yimɓe mbawa yaltude makko walla yimɓe mbawa ancude ɗum jiyam min walla yomi haaldu hande jaari tan ha yimɓe jiya min mbiɗemi haalda e jaari ɗum ɗon on ɗon côté kadi aussi nene affaire de jalousie kadi nani hen kadi min mbiɗa yiya min sono jeeɓa les frères si woni malien ji ɗon pourtant vidéo ji jimaɗe mo mbaɗat ɗi so mbatti hakkille kala vidéo mbaɗe mbaɗi ham jigui sponsor publicité ɓe mbaɗa eyyi kay enen noon hay publicité gore mbaɗa sona ƴettodiri enen publicité ƴettoje ko ni mbaɗa ɓe jogui vidéo ji ma nini min hande hol abonné ji ndi jogotomi tiktok somi heeɓi ɗum wallahi mi naata e nder ɗum ɗo mi naata e nder palace uji ɗi mbeɗa ƴeewa sponsor saabu neɗɗo sa yi neɗɗo en liggo walla ne waɗa hunde pour dañde hen gartam ko woni ana dañca hen gartam jarani kaɗa waɗa ɗum waɗi différencier influenceur uji alpulare ɓe e jofuɓe banggue debbo banggue gorko a yiyat kamɓe hande soɓe fuɗɗima dañde hen wona nombre communauté mo gandanɗa en fuɗɗi wadde important a yiyat joni ɓe fuɗɗo wadde démarche uji ɓe ganduɗa ɓe daña partenaire uji ɓe mbaɗa publicité ji gay pourquoi en alpulare ala enen sen dañi publicité goto jamma jaren ko restaurant mbaɗet ɗum vidéo gannen kadi hen yaaɓe restaurant ko ɗum noon tan ko belle vie tan belle vie rek ɗum ganduɗa ɗum ɗon ala muccu ko heddi o noon gattene safra e guilen jijjidde ko ari kanko kam verende o natta e banggue domen mo jan pourquoi worɓe ɓe kadi en général ɗin probléme aji fof so mbaɗi kamɓe ɓurta ɓeydude henna doole rewɓe kamɓe jaltinat vidéo probléme o ba ɗum kam mi anda ko kamɓe namdola yaltinoɓe vidéo ji ɗi kamɓe rewrande kamɓe murtinat rewɓe noon sukaɓe ɓe gonta koye wadde ƴettade sukaɓe mbaɗa ɓe defal bonnitaɓe henna ha bon au lieu que ɓe mbaɗa ɓe conseil ɓe gattata ɓe lawol mais ɓe gonta koye wadde ɓe critiqué est ce que normalement haɓe foti wadde ɓe critiqué au lieu que ɓe mbaɗa ɓe conseil ɓe gattata ɓe lawol
gila dawa dawi toujours no wodiran ɓe ham ko waɗoɓe critiqué no wodi hen kadi ko suuroɓe debbo nodduma mbajuma min gal mi dañi hen kawuji kewɗi ɓe ganduɗa ma peut être keeɓi ferguitade gurdam muɗum hay sono wona TikTok ni keeɓi ferguitade e gurdam muɗumen nodda ɗum au lieu kadi yenna ɗum walla aɗa yaltina ɗum galle aɗa ɗumin nodda ɗum mbajoɗa ɗum hakkille muɗum arta et puis fawtoyo e lawol siratal mustaqim ko noon tan woya ko noon foti wonde sa neɗɗo kalko mbi kalkala waɗa ƴewɗum e waɗ essayé e hoore ma sa jeggi exemple e hoore ma rek woto ko mbaɗɗa woodi kadi ka watta sabu sa jeggi gonɗo e réseau social waɗa ko boni ko bane debbo aɗa leernoma so wonino ko bane debbo wonani mbaɗirɗa réagir sinon a nawmo a noddamo kaaldamo so jaɓani mbadda e mo ha yim fof jinnama ganda wadde e mo ɗum ɗon min ɗum yiyami hen sohaɓe hen banggue rewɓe haɓe ɓanki ƴoƴje saabu biyomo ya loota mo lootaki min on tagata wiide mi loota taw kañum laaɓani eyyi kalanji ɗi ko kalan seytane hande min e sala min kaldata te sala min kaldatno min kaldata reke waɗat hunde foof ha yaaha wona sehil sala pour tan yo musam joni daro mi jawma ɗon jaafoɗa ay rewɓe ɓe hande kala ko bonnan debbo ko debbo ko ɗum bonnan ɗum hasidaga ɗum tagi noon mbimi neɗɗo on secret ne se partage pas on le garde pour soi si le parole est d'argent le silence est d'or neɗɗo won sirma fof heddu gueɗel e makko neɗɗo fota andemo fof ma jungo ma nan oɗo hoolo ewa pourquoi pas an sihil ma tan o anda secret ma o anda fof ma e neɗɗo yo wimo woni sihil muɗum wima aduna fistata mo ha wima werma jamais au plus grand jamais surtout sehilaga hande réseau sociaux hande waɗan hunde taw anda mi waɗa complété goɗɗo holko mbaɗɗa mi tottomi hande ñana wonde ɗo joni oɗo waddere goɗɗo plan ɓe mbaɗma weere taw an waɗi hoorema neɗɗo il faut miijiɗa guddita gueɗe maɗa e daara aduna sa ala suturo a wurata ma e dañta suturo Allah ni yiɗi jiguiɗo suturo comme à chaque fois no mbiyam ko kala ko jiiɗa neɗɗo ko waɗi ko jaam woni bone kala ko waɗi weejat tan firti o ƴewni hoore mum ko ɓuri hawnade hen ɓe puɗɗoto andede tan ɓe tan sihila ay ni mo wi mo jaranoɗa jamma e ñalawma suba heyki gandanɗa wono nonde bon wona kamɓe fof wona yimɓe fof kadi mbatta noon eyyi ko noon tan plupart hewɓe fof noon fewi wadde pinna tan ñande ɓaari hankkadi ƴettima wona ɗum ɗoji wona niveau ji tan wiya hankkadi change force cehilagal ko wayi noon ko heewi noon forçat cehilagal jeeri reki joni mbimami forçat pala force momon sehil reki ko ɗum ɗon hande ko ɗum ɗon ɓuuri hewde mais safra min jiiɗi kallamin e album e weɗandi ɓiɓɓe rendo fulɓe ngo haɓe jiiɗi he haɓe keppi ɗum alors donc eɗen yaltina album meɗen inchallah ɗo e nder Dakar le 15 mai centre culturel Douta Seck album o wiyete ko fongo e fongo holko saabi guinirmi ɗum fongo e fongo ko to puɗɗimi ha to jottimi ɗo saabu puɗɗimi ko fuutaji meɗen Horkojere to woni nokkam nde mi puɗɗoro nde muusino yimɓe hewɓe ni mbino ko ɗum ko kecce on jaltara hen gonnon koye perdude temps moɗon min gummi ɗon garmi Dakar caggal nde dañmi bac gonmi université mboɗo waɗa hip hop kono mbaɗanom koye ɗemgal Pulaar guila to jolfuɓe ɓe ene jalanoma ene ñakkinma kersa ene ndidduma ni won sahaji concert aji muɗumen ha ɓen dutti hande jaɓanma gonɗa ambassadeur Pulagu kala kono waɗa jomum e gara ha yeeso ma e ha halde kam aɗa andi gollodiro e Human kam woni awadi c'est le numéro 2 e nder Afrique fof e nder voilà so tawi on ñalom hande heedi caggal ma ene wanma ɗum ɗo encouragé aɗa wadde mum journal rappé e Canal Plus oɗon mbaɗa gueɗe foof aɗa waɗa voyagé aɗa yaha aɗa waɗa représenté Sénégal par ce que ñanden tan min gummi Pointe Noire no wonde Sika Cameroun festival ɗum foof min suuɓa e nder temedere artiste aji jolfuɓe cuɓtami hen min kam mi meeɗani sabbade ɗum mi dépose tan ɓe cuɓti kam jami Pointe Noire mboɗomi représenté Sénégal gartum dañden hen victoire caggal muɗum festival Sika Cameroun kadi min waɗeno représenté ƴettumi 2e position caggal Kani on ko malien kañum waɗi remporté première place bon 2024 édition goɗɗo no waɗa Gabon et j'espère que ngol ɗo sen jeehi peut être mayen mbadde remporté leyɗele Afrique ɗe bon pour artude également e album e fongo ko ɗum tan hollit wonto puɗɗiɗa wonto jottiɗa ñalawma hande o e ɗemgal Pulaar ngal kadi ene mankuno rokkede gueɗal muɗum e nder hip hop ene yaweno kono hande à travers Safara e won woɗɓe artiste aji heftinama welani ha welani caggal ɗemgal wolof ngal ɗemgal Pulaar woni numéro 2 ɗo donc aɗa andi ɗen golle foof kadi te haadi album o kadi pourquoi haadi sens o fongo ɓuuri rokku ɗum par ce que son uji ɗi
fof wona Sénégal ɗo liga won son uji mi yeehi waɗoyde enregistré Guinée won son uji mi waɗi enregistré au niveau de Mali et won son uji kadi mi yeehi ha Congo par ce que caggal prestation mi dañi partenariat avec Open Eye Structure label aji kewɗi toon mbanmi toon enregistré donc album mo ganduɗa hoorema c'est vraiment coloré ene rendini fof tu vois et c'est un album de 15 titres voilà donc en tout cas ko rokkude bandiraɓe ɓe rendez-vous toon inchallah le 15 hewɓe noon no namdo kam tawi no waɗi entrée ala entrée ko sorti album ko conférence de presse Pindi TV ni no invita d'office média ji ɗi foof ma gon ɗon kala télé ji média ji fof journaliste aji kuccindiren e mabɓe ɓe namdo en jaboɗenɓe sen paari clé ji ɗi kadi ma jeeya woni clé album o après ma wat séance de dédicace photo shooting ensemble artiste o no wonde fans uji ɗi et puis peut être jirwinen toon ha jirwa voilà donc c'est le 15 mai rendez-vous centre culturel tout donc c'est l'album de l'Afrique. Ah oui, l'album de l'Afrique, album Pulagu, mais album Afrique. Moi, oui, Afrique, mieux Pulagu, ça vous n'a pas pour dire comme l'aider. Machallah. C'est ça. Donc, mais how do you enter? Le 15 comme bir ko bebara, amene kam kal jabul min yo wi min massa. Amen ton minene équipe amen fo amen ton wa Pindi TV. Raki berande salmat bo bigo heure men ko heddi en ko hewani haben mbaden signalé dernier dum do moma. Bon, dernier mot avant tout mbiɗa salmini yimɓe galle men mbiɗa salmini yayam Mama Asel kanko ni yimmuɗan ni kala to jawmi yaade aussi mami yettu ɗum par ce que ko neɗɗo moƴƴo ko affaire de TikTok et tout ɗum aduna ɗum wonno tem men hannde mbiɗa ñaago sukaɓe rewɓe yoɓe gartir hakkillaji mabɓe koɓe mawnoɓe koɓe jibinoɓe koɓe tannoɓe yoɓe tinno e koye mabɓe ɓe ganda koɓe mbaɗata ko koko woytaɓe inconvénient ko yeeso ɓe jiiya ɗum wona joni sa woni TikTok yo dañ hen ko mbaɗɗa so tawi ko jiiloɗa ko partenariat walla ko ɗum par ce que min actuellement mi dañani partenariat et tout mais mbeɗa hollira cosanam ko ɗum tagi yimɓe waddema fam mbeɗa hollira cosanam et tout sir mbeɗa waɗa comporté autrement mais toon ɗo mbawi waddemi comprendre to suis étudiante et tout c'est normal aussi mi dañton comportement goɗɗo mais 98% o foof ko pulago ɗum nani tagma ummade ɗum tagi kam ummade c'est vrai comportement parfois won ko comportement wat tubabe et tout peut-être on dari hen ɗum haydara mais l'essentiel mo yimani ande hay sa ɓoynimo tuba nannama nder bargal nebam en andi ka pullo e kay safara nene tawi ɗum ɗo ma non yo jokkit misi ko ɗum tan jognen min kam mbeɗa haala donc min kam vraiment ko jarnade yimɓeɓe fof jarnade dental téléspectateur jarnade également onon technicien ji mon professionnalisme o fof tu vois et rokkude bandiraɓe ɓe rendez-vous tan le 15 mai inchallah et caggal muɗum après on verra la suite ensemble inchallah Bio Diop ayi min mbaɗi invité yimɓe wuuro moɗon onon e bukki en jaayi onon fof mi salmini on saabu onon goni jaatige ɓam Orca City reki annene a jarama émission o waɗi fayida kadi mbiɗen kon récapitulation min watta banggue réseaux sociaux ji ɗi par ce que wona TikTok tan réseaux sociaux ji ni keewi surtout TikTok tan ɓuuri hutorade oɗo sana yimɓe fof ne foti artirde hakkillaji mum ganda réseaux sociaux ji kala ko namdoɗa hen heddoto toon sukama mawni tanirama fof so tawi ko yoɗama hande fini jiiwi ɗum ko gatti wonata hen donc woni fof yo andu hutorto hen réseaux sociaux ji daña hen ɓamtare ɓuuri ko ɓe mbatta gueɗe gandanɗa ene yoɗani en halpulareɓe en jeeya woni gueɗe donc mon fof no foti artirde hakkille mum ko ɗum tan dañan min ko kalami hen kadi le 15 mai inchallah gari ha kew toon to Douta Seck inchallah mbaɗen soutenir frère men Mr Safara inchallah so hawre wenede Allah kadi pulago kadi le 4 mai ko leñol pulago wiya ɓamtare leñol pulago donc mon fof yo ar waɗa soutenir kadi yenna le 4 mai yenna uditare yenna on chaîne donc enen jeeyi so Allah jaaɓi mi salmini on jarama Mauritanie Sénégal Philistinagale yo kono mbiɗon ni tan suka an wonata mawɗo janggo no foti fewno jonde ma guila ɗum arani kadi neɗɗo ne foti miijade ko mbawɗa wonde fof e aduna ma miijo yumma walla miijoɗa bamma par ce que pullo ko panuɗo haaldemo hersa ko panuɗo haalde ko hersani
sa filtude ka pullo aɗa damoro ka pullo on gueɗe yo jombe enen machallah pulago ene mawni e wona yimɓe famɗuɓe dal ewa ko ɗum tan wonno hen haalam kadi mi sammini hen donu samba amen pare Fouta ngara jiya kora jewna mi sammini aussi ma mère adoré fama lam seydi ñang nang baalo eyyi ko noon tigi invité ji meɗen on jarama Allah jarama min beltima kadi saabu wadde déplacement to gonɗon toon ha garɗon ɗo kadi weeɓani kadi nodde kadi noɗɗa weeɓani hande ko noon tan ko temmin noon ko hande ko ni en mbiyani e goto mettin hen walla ko ɗum garɗen tan ko wajade tinɗon e koye meɗen surtout enen rewɓe ken jibinoɓe so enen goni yummiraɓe enen goni mamiraɓe tinnoɗen e koye men mbaɗen effort uji pour tan jamma men yo yoot ko heddi o noon ko teyoram ñarewno ɗo gorko mo Mauritanie gorko mo magama e litama wima somi arti Sénégal tan ma yim fo ganda denɗam goto noon en tampinimi ko somi yeehi noon Fouta tan wona koye maskadi mi waranka daya o woni godda bawmum abti e ɗiwi abkicel kala jamiri wona koye ɓiije min gawde somi arti wona tampindemi e wiyama noon wuttam parfum ha rutte wona parfum temedɗi wona parfum temedde ko parfum uñaji 5 cooda mi sembirma ɗum fadam taki inchallah rabbi ko ni won ɗum wonno émission men ha dimanche faado inchallah rabbi